capanɗe jeeɗiɗi filmaji capanɗe tati woni to Wagadugu kame wakkati winderi tedduɓe heeɗiɓe yonti nantindi on kabaruji ɗi. Oumar Mamadou Sow e toɓɓe mawɗi kabaruji subaka hande ɗi to Burkina Faso seppo mawngo waɗi hanki alarba e nder Wagadugu lamorde nde fanare maggo ko hollude ballal e sembinde laamu fadew ngu ɗum ko caggal nde mawɗo konunkoɓe Amérique ɗo e Afrique Michael Langley wino wonde ko capitaine Ibrahima Traoré tan naftoroto kanŋe gaseteɗo e nder Burkina konngudi iɓe mettini e mum. To Mali haala ina jokki caggal nde tongol jewte gendiji baɗɗi nogas e jeetati kame nogas e jeenayyi nduleru nayi ɓuru waggini yo landaji dawruɗi fof pirti dawriyankoɓe ɓe jadani e gon miijo goɓe mbi ina lundi dosgal Mali. Oɗon gandi hande go lewru joyi ɓuru ko ñalande winderiyankore teddunirande haqqi golloɓe ndeɗo ñalande ko fartange wonande golloɓe ɓe woytade caɗele mumen nde ñalande kadi ne heewi mawnirede seppoji kame denti e leydi kewɗe windere. On calminama tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daadi duniyaru no mbiruɗen joni ko ujunnaji yimɓe jalti hanki toon to Wagadugu lamorde Burkina Faso ɗum noon ko caggal nde omo ganduɗa ko général Amérique najo Michael Langley hoorejo konuji Amérique e nder Afrique ɓayinno kongi e wiidi o kanŋe gasetede e nder Burkina Faso de ko Ibrahima Traoré kam eɓe lamdi naftoroto e dow noon becce ɓesguji leydi Burkina Faso ɗin halullaji metti hewɓe saabi dental mawgal baɗigal jagorɗe kewɗi tawtorama ngal ɗon ɗo Wagadugu Minati Diallo ina filano en ɗum. ɓiɓɓe leydi ndi jalti e keewal keñen e hollitinde ana tawta e capitaine Ibrahima Traoré kañum e mettinde kongi général Amérique Michael Langley ardiɗo Afrique comme konu dawlaji dentuɗe Amérique wongu e leyɗe Afrique. Honoré Samadou Lougou goto e hooreɓe fedde noddirtede veille citoyenne ardiɓe ngo seppo. holno pamirten wonde saaha mo hoorejo leydi men Ibrahima Traoré woni histude leydi men e majjere mawde e hebde kala alaji kaɓirɗi e hebde tonuji capanɗe kanŋe e on saaha tigi général Afrique najo gollanowo Amérique na tuma hoorejo leydi men no hutorade ngalu leydi ndi Burkinaɓe ɓe foti naftorade ngam wallidde tambiɓe kisal makko. E ngal kawrital mangal ɓe garti e eɓɓoje kewɗe cammine laamu capitaine Ibe bonnade tenti eɗe balɗe ƴaɓɓiɗe ɗe koɓe tuumi leyɗe jananɗe laatade sababu mum ka e wi Rimtalba Jean Emmanuel Ouédraogo ardiɗo gouvernement Burkina hoorejo leydi ndi waɗan ko hani fof ngam sakkade ɗum e dow ballal e jinggi ɓiɓɓe Burkina Faso. En 2025 hitande ujune ɗiɗi e noga e joyyi meɗen dari minen sukaɓe Burkina Faso meɗen dari fi renugol ñamtinteɗo amen ɗo capitaine Ibrahima Traoré men arsikama heɓugol hoorejo suka heblaniɗo mayde ngam hokkude jama makko o dimako mum. liberté de son peuple. Andinde ngo seppo waɗi e gure mawɗe leydi ndi hono Bobo Dioulasso kañum e leyɗe goɗɗe ɗo ɓiɓɓe Burkina jingonoɓe laamu Ibrahima Traoré tawa. Minati Diallo a jarama.